Duniya ko pelel jeeri, duniya ko mere mere. Duniya ñiɓaaki, duniya koko ɓaari, duniya ko laajel jiire, ndeke noon nange ɓooro duniya. Ñiɓoɗo, Duwayra, Gaspa. Assalamu aleykum. Salam, Samara. A selli? Alhamdulillah. Ça va? Ko Ceerno Kalidou? Ceerno, mon nder. Ah. Bisimilla ma, jooɗo. Merci, merci. Ça va, aɗa selli? Mawɗum ni. Alhamdulillah. Jam. Ah, alhamdulillah. Alhamdulillah. Ça va? Alhamdulillah. Hey. Ça va, Nafo? Mon ami. Le nouveau marié. Wonɗa e dow? Ça va, aɗa selli? Tranquille. Mbaɗa tampere? A deƴƴa? Ça va? Mbaɗa tampere? Alhamdulillah. Wona deƴƴi? Jam tan? Bisimilla, nice. Bani? À part ça? Ah, ça va, alhamdulillah. No Gambie? Yettere Allah no feewi. Wona deƴƴi? Alhamdulillah. Wa en mbayondiri. En mbayondiri? Ka tolnani kam. Ah. Ka mo ngannduɗa o, affaire, ka mo ngonno wona gootum. Ate ngannduɗa ko e célibataire mbaɗa. Ndiyam ne? Wona gootum. Merci, merci beaucoup. Ah, ça va, deƴƴi? Alhamdulillah. Jam tan? Yettere no feewi. Madame wonɗo? Madame, ça va? Ça va, selli. Aɗa selli? Binta. Mbaɗa tampere, sohna Binta. O sehil am wiyetee ko Malick. Ah, Malick, ça va, selli. Jam tan kay. Mbani, mbani, mbani. Neɗɗo moƴƴo, te min ɓooydi aussi, gila min pamɗi, hannde min potini ɗo. On neɗɗo moƴƴo, joom galle ma aussi. Jogunoo yaltude ni. Mais mbiɗa anndi mi haay toon. Way, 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 ɗum sabu ɓuri kam, mbeɗa mbaawa toppitaade. Non, non, omo waawi yaade. Ha? Omo waawi yaade. Non, non, accu ɗum, i, mbiɗa daña koɗo yaha. Non, ko place am mbaɗmi. Mami ar ɗo ñande spécialement pour an. Hannde kam, ɗalde ma giƴam tan, waɗɗo place am ɗon. Aɗa waawi yaade haaju ma, alaa problème. Ah. D'accord. Konngol laawol tan so Allah jaɓi. Inchallah. Ok, wadde alaa problème. Mi salmini moƴƴa. Ok, merci, jaaraama. Ok, merci beaucoup. Si, bisimilla ma e galle ma. Ok, merci beaucoup. Ok, après. Oui, ça va, Nabou? Tranquille. Bayra, moƴƴi gite de. Ma yangi heen nayi, ça s'est bien passé. Wallahi, alhamdulillah, fof rewi laawol. Oui, alhamdulillah. Rewi laawol. Vraiment, mi yiɗino tawtude ɗum no feewi. Kirsa mi heɓaani arde. Kono ñande heen, vraiment, hakkille am o fof ko ga wonno. Eyi, kono ɓaade ɓenne dow jam tan, alhamdulillah. Alhamdulillah. Yo Allah feewnu tan haa feewa. Amin, ya Rabbi. Allah waɗa jikkuuji. Amin. Waɗa heen ɓesngu e jawdi haa heewa. Amin, ya Rabbi. Bi jaahi Rasulillah. Oui, min mbeltiima heen, ha? Aha. No feewi. Mais frère, ma tinnoɗaa noon. Ma tinnoɗaa no feewi. Parce que ar ngonɗen, weeɓaani quoi. Hannde debbo, hannde garɗo. Acci famille mum, acci yummum, acca baamum, acca fof mum, ara wonde e ma. On no waɗi mérite muñal. Weeɓaani quoi. Donc il faut tinnoɗaa no feewi. Kadi debbo wonaa poos tan jogii ɗum. Ko timmal. Penda nenam, nenam tinno. Tinno e nder suudu maaɗa. Toppitoɗaa joom galle maaɗa. Ko ɗum woni faaro ma. Salamu aleykum. Mbaɗɗon? Ndehe. Wonaa ni, ɗum ɗo wonaa njoɗi, wonaa faar. A fotaani waɗde ɗum ɗo yeeso sukaaɓe ɓe. Sukaaɓe ɓe ko mawɓe hellifaaɓe, ndiwi ɗo. Gorko kala ko jogii, ɗum foti addude e galle mum. Min mbeɗa hersa arde e gallam junngo ɓoof. Min mbeɗa salmin ma, aɗa foti huccitde am, min ko mi joom galle ma. Aan, ko aan kaaldanmi. Wota memam de. So memaani, mbo memani. Ey neene. Ay neene. On njiyaay mon yuppam ndiyam e dow sukaaɓe. Ɗum ɗo wonaa njoɗi, wonaa pinal. Min so mi ari, poɗɗaa ko jaɓɓaade. Debbo mo ndesmo, a fotaani tampinde heen hoore ma. Njahaa aɗa rufe am ndiyam. Mbeɗa woni joom galle ma. Ma arte ma. Fotaani wonde. Rufde am ndiyam e yeeso sukaaɓe ɓe. Ɗum ɗo wonaa faar, wonaa njoɗi. Aɗa foti hersude sukaaɓe ɓe kam. Wonno ponnoɗaa waɗirde ɓe mbaasa faamde. Timmat tigi, tigi, tigi. Il faut ngona responsable tigi, tigi, tigi pour mbaawa jogaade debbo. Parce que aɗa anndi tan rewɓe no mbayi. Ina naamndi muñal no feewi, ina naamndi courage. Donc, mbiyan maami tan ko yaa tinno no feewi, njaggaa mo, njaggiraa mo juuɗe 10. Kadi haala woto dañ sehil, woto dañ jaadiiɗo ko wonaa konko. Yo won fof ma. Parce que mo ngonduɗaa e suudu gootol moom, vraiment a fotaa suuɗondirde e muɗum hay dara. Eeyi. Kadi sukaaɓe rewɓe wonɓe caggal galle, nanngam nanngam, ɓeen fof hankadi ne uf dégage. Kadi Allah rokkiima kadi debbo mo ngannduɗaa, machallah. Ɗum noon waɗde joggo en haa tiiɗa. Ɗum noon dal mbiyan maami quoi. Franchement, weltiima e haala ma no feewi. Haa ɗo ɗon waawi haaɗi. Sabu hannde a hollirii kam hakkunde am min e ma, cehilaagal wonaa kañum ɓolum woni hakkunde men. Ko woni hakkunde men ko ɓuri cehilaagal, woni ɓinngu yumma woni hakkunde men. Te a hollirii am ɗum. Kadi mi weltanimaama no feewi e ko e nder haala ma, ko mbaajiɗaa kam ɗo o. E yiɗde teŋtinde konnguɗi ma, wonde mam ñiiɓen ko kaalɗaa ko fof. So tawii goonga ene haale, mi weltiima no feewi. Haa to ɗo waawi haaɗde. Sabu mi waawaa dañde ko ene ɓuri ma. A holli yam kala nde njecciri ma mi yiya caggal am. No mbaɗɗaa ni, ko ni sehil waɗata. No mbaɗɗaa ni, ko ni ɓinngu yumma waɗata. Donc, mi weltanimaama no feewi, no feewi. Min heddi mbaɗnami heen duwaaw tan. Inchallah, yo Allah newnu fof. Eyi, amin, amin. So mi nani kadi ko mbaɗa am conseil ko, mami ƴeew waɗde ɗum appliqué, inchallah, mami ƴeew ngannda huumnude e ko mbiɗa han ko. Franchement, mi weltiima presque ko mbiya ko, ko jiɗɗo ma han wiyat ma ya wano moƴƴi. Kadi ko jiɗɗo mi yiɗantuma ko moƴƴi. Franchement, mi weltiima sabu a ɓooyi yonnude ko adii hannde. Donc hannde aussi ɓeydiima ko weltanaare ma no feewi sanne. Franchement, weltiima no feewi, no feewi. Donc comme no mbiyatmi rek, hakkunde men, waawi wiide cehilaagal han ɓuri ɗum. Wallahi goonga. Ko ɓinngu yumma woni hakkunde men. Te hannde a holliri ɗum. Franchement, mi weltiima no feewi, no feewi. Mais nak ko mbeltiima en ko fof nak, feeraani naata yonti. Non, jooni inchallah, ɓooyata so Allah jaɓi. Inchallah. Ɓooyata inchallah. Inchallah. Ɓooyata ɗum ɗo. Mais ko mi weltiima. Mais ko mbimam ko moom, wattu heen hakkille ɗum. Inchallah. Debbo ma, yo won kaaldiɗo ma, yo won sehil ma, yo won fof ma. Eeyi. Le reste kam, mooy loolu, aɗa anndi no gérata ɗum. Mais ɗum ɗo woni l'essentiel o quoi. Inchallah. Inchallah. Mbaɗa anndi mi arat mi ɓenno quoi, parce que non, wonno place tan, aɗa anndi ko hanki ngarmi, hanki jamma ngarmi. Jooni mbimi mbaɗa mi heɓaano hawrude yannge he. Alay e sago ɗo place kam mi yiima, après voilà quoi. Mais prochainement, mami ar mi tawa ɗo madame, min ɓura. Inchallah, inchallah. Non, hañen wonde rek, inchallah. Huccite am, kaalda e am. Aan kaaldanmi de. Ɗam ɗo ndiyam ɗam juppuɗa e am, wonaa faar, wonaa pinal, ma arte ma noon. Wonno ponnoɗa waɗir sukaaɓe ɓe mbaasa faamde. Aan kaaldanmi de. Mbeɗa jogii droit waɗde haa naya. Aɗa jogii droit waɗde rewɓe nayo, saɗa waawani. Kono a waawana, aan hay miin tan gooto. A waawana kam. A waawana ɓe sukaaɓe maaɗa ɓe. Tanngalon kon kon ngadduɗaa ko sukaaɓe tokosɓe njeyi ɗum, wonaa ɗiɗo boombi. Ɓe gila e kayeeji mumen, haa e bikuuji mumen, haa e fof en mumen ko miin. Aan a waawaa hay dara, a jogaaki hay dara, mbiyaa aɗa resi e debbo goɗɗo. Paamaa noon, o debbo mo ndesɗaa, ka jogorɗo toon dañde problème. So a dañii noon, wota artir ga problème o, min mooli Allah min e sukaaɓam. Wona a nani? Wona? Eey. To mi dañta toon problème. Debbo mo ngaccunoomi o, wonaa ni waano. Sabu no ngaccunomaami nde ɗum, mbeɗa dañno jamma. Kono jooni, a nanni heen kiram. Nanɗa tan kiram. Kiran mema? Aan ko kiran mema? Aan miin, mi muñii ɗo lamɗam. Mi muñii ɗo suukara. Mi muccii ɗo ko woni kala galle o, alaa fof ko mi yiyaani ɗo e o galle. Njooɗii miɗa muñi miin e sukaaɓam. Mbiyaa kiram, holko njiimi e maa ko mbiɗa hira? Aan, holko njiimi e maa ko mbiɗa hira? Ah? Aan, so wonaa warkas ma, warkas ma. Hay dara a addaani, hay dara a jogaaki, hay dara so wonaa caɗeele alaa ko ngaddanɗaa. Ngadɗaa kaɗa ñawi bof, bof, bof. Cafrumaami haa celluɗaa. Mbiɗa aɗa yiiloyo debbo goɗɗo. Aan, warkas ma. Aan, a jar hir. Aan, a jaraani hir. Hannde mbiyata warkas. Ko hannde mbiyata noon. On njii neene mon. Ko hannde o wii tan warkas. On ma arte makko. Onon noon kala ko dañmi, mon waɗan mo. Mo ndesi mo ko debbo moƴƴo, ene horsini mon, ma ar haa ɗo ƴeewde mon. Miya bele, miya bele ko, miya bele ko fama ñame he. Kokoriko, miya bele ko, kokoriko, miya bele ko, miya bele toli min ko debe sumalo. Sumalo fama ñame he. Miya bele sika wo fe Afrika yo. Miya bele farafinna Afrika yo. Miya bele farafinna Afrika ye. A chanté, a chanté.